Assalamu alaikum bandiraɓe heɗiɓe. Amin calmina on e inde Allah jom jam on. Jiɗɗo yimɓe fof nana kadi jaɓa lawol peewal ngol o lelnigol mbele ina mbawa dañdude e makko jam celluɗo ha abada. Amin beltino feewi e komin mbawi artude hande jokkande on yewtere mon lawol peewal. E yewtere men ɓennunde en jangino e deftere Annabi Yeremi mo ganduɗa ina ardi almasihu o hakke duuɓi 600. En jiino no Yeremi rentinirno bandiraɓe mum Yahuda en, wiiɗumen so tuubani bakkatuji mumen dutti e Allah, ma konuji dowla Babilon bonnu Yerusalem. Kona ɓe, mbatta ɓe maccuɓe. Kono noon, ko ɓuri hewde e Yahuda en gondano ka haala Yeremi. Ɓe keɗotono tan ko annabaɓe fenoɓe. Hono noon, en jangino no konuji Babilon garirno bonni Yerusalem, dahi Yahuda en ɓe nawi ɗumen leydi goɗɗundi, manam Babilon. Geɗe ɗe fof goniri no Allah wirno ɗum, rewni ɗum e hunuko Annabi Yeremi ni. Kono bonnugol Yerusalem waɗani Allah woppude Yahuda en, leñol ngol o suɓino gila ko ɓooyngol. Allah wawano yejjidde aadi mo wadduno e Ibrahima, Isaaka e Yakuba nde o wi ɗumen, ma leƴƴi aduna fof mbarkine e mon. Allah yejjitani feere nde wadno ngam rewnude dandowo aduna o e leñol Yahuda en, ngol ganduɗa ko iwdi Ibrahima. Hono noon, bindi ɗi ina jaytana en no Allah toppitirino Yahuda en ɓe to Babilon hakke duuɓi 70 ha nyande o watti Yerusalem e juuɗe maɓɓe, no wirno ɗum ni. Kono noon, son jiɗi heɗade on tariki, on padat yewtere men arore. Hande, en ganniyima jangude ko faati e suka goto Yahuda mo ganduɗa ko e dahanoɓe Babilon ɓe jeyano. On suka wiyete ko Danel, Annabi Danel. Inde Danel firtata ko Allah woni ñaawowo am. E ko reɓɓiɗi, ko ɗum woni seedam faagu Danel. Danel hulano hay goto, so wona Allah ñaawowo aduna o. Danel wondanoka ko yimɓe ɓe mbiyatno ɗum ko. O toppitino tan ko haala Allah. Danel gonɗinino ko Annabi Suleymani winduno, gila ko ɓooyi nde wi, kulol yimɓe ko wilde tufotonde, kono kala baɗɗo hoolare mum e joomiraɗo ma reene. Wooɓe bindi annabaɓe ɗi ina gandi e wonde Danel ko annabi tigi wonno, sabu deftere lugginde nde windi nde ina heewi gongaji ɗi hakkille neɗɗo wawa andude. Annabi Danel windino ko heewi ko faati e tarikaji leƴƴi aduna ɗi, ko adi ni ɗin leƴƴi ina ngooda. Sen dokki yeru, Danel windino no laamuji dowlaji Perse e Grek e Rome potirno wodirde e ko ɓe jogorno wadde fof. Te Danel windino ɗum duuɓi 100 ko adi ko ɓuri hewde e ɗin dowlaji ina ngooda. Te no annabaɓe hewɓe ni, Danel ne haalino ko faati e garal almasihu o wondude e gartal mum. Annabi Danel longinino e wonde so almasihu o ari ma ware wona sadak bakkatuji, kono so almasihu o arti ma rokke kalfandi teddungal e laamu ha abada, te ma ñaawir aduna o peewal. Kono noon, tawde saha men o rokkani en nadde e haalaji luggi gondi e deftere Danel ɗi, ma en bittu e ko faati e Annabi Danel e hoore mum. E simore adande nde, eɗen jiya no Nebukadnetsar laamɗo Babilon suɓorino sukaɓe moƴƴuɓe mbaadi, welɓe hakkillaji, jangini ɗumen ɗemɗe Babilon, mbele ina mbawa gollade e nder laamu he. Danel noon jeeno ko e ɓen sukaɓe ɓe laamɗo o suɓinoɓe. Laamɗo o yinno ko jangindeɓe haɓe mbawa rokkaɓe ñameje ɓurɗe moƴƴude ɗe. Ko hono noon Danel fuɗɗorino jangude e duɗe Babilon. Kono, hay e ñalawma gadano he, Danel dañi caɗele. Ɗen caɗele ko ni mbayi. Laamɗo Babilon mawɗo o rokkino yamirore e wonde yo sukaɓe jeyaɓe e duɗe mum ɓe njar ndiyam resen, ñaama ñamiri mbaɗanandi sanamuji ɗi. Mbele Danel ina wawno jeyede e ngal teddungal sanamuji? Muk, o wawano. Holko haɗata? Sabu Danel ina hulno Allah. Ko mayde ɓuranno Danel wadde ko welani joomum. Hono noon, bindi ɗi mbi, Danel anniji wasde ɗalde nguura laamɗo o e sangara mum tunwina ɗum. O ñaagi mawɗo gardeji o woto wawnumo tunwude. Hono noon,
bindi ɗi ina kaalana en no Allah faabolino Daniel e ɗen caɗeele, waɗi e mum barke, rokki ɗum hakkilantagal e gandal. Daniel naati e golle laamɗo o. Bindi ɗi mbi e kala toɓɓere noddunde hakkilantago e ƴoƴore nde laamɗo o namniɓe, o tawat ko Daniel ɓuri dabatoɓe e anduɓe koode laamu makko ɓe fof laabi 10. Hono noon hakke duuɓi 70 Daniel ina gollono laamɓe Babilon 4, te Allah ina wonduno e mum. Hande noon e saha mo keddoriɗen o, eɗen jiɗi naatde e taariki goɗɗo Daniel, taariki mo ganduɗa ina hollita e wonde Daniel hulano hay gooto so wona Allah tan. Ma en ji no Daniel serturno e watulaaɓe woɗɓe gollantunoɓe laamɗo o ɓe. Ɓen watulaaɓe mbaɗatano hay huunde ko moƴƴi, sabu Allah alano e ɓerɗe mabɓe. Kono Daniel kañum salinoma kala ko oñi, sabu Allah ina wonno e ɓernde mum. Waɗede mo e ngaska mbarodi taktakiri ɓuranimo wadde ko welani Allah. Ko adi eɗen naata e daarol Daniel e barode taktake ɗe, gande e wonde ɗo tolniɗen hande e taariki Daniel ɗo, laamu Babilon nati wiyeede Babilon, kono ngu wiyete joni ko Perse, sabu ko leƴƴi ɗiɗi, manam Mede en e Perse en kalfuno laamu Babilon ngu. Hono noon ɓe pecci ngu. Joni noon Daniel mawnino e simore 6 nde. Bindi ɗi mbi Darius laamɗo o ƴetti anniya, suɓi ardiɓe 120 sari ɗumen e diwan mo laami o. O waɗani ɓen ardiɓe hohoɓe 3, tawi Daniel ina hen. Wonno nafoore ɓen hohoɓe ko ƴewtade golle ardiɓe ɓe, bele laamɗo o ina wasa bonirede. Ko Daniel danno hohoɓe ɓe e ardiɓe ɓe, sabu ko kanko ɓurnoɓe hakkille. E nder ɗum laamɗo o miiji ardindemo laamu mum fof no fotiri. E on saha hohoɓe heddiɓe ɓe, kañum en e ardiɓe ɓe, ngoni e yiilade musil no takkiri Daniel ko faati e kafeeje laamuɗe. Kono noon ɓe donki dañde musil. Ɓe dañani kadi ko aɓe pota wiidemo, sabu ko aadiyanke, te hay huunde yiyetanoka e makko, wona felore wona oñaare. Ko ɗum waɗi ɓe mbiyodiri e koye maɓɓe, en dañata hay musil gotel ngel eɗen takkira oɗo Daniel, so wona tawa ko e nder sariya Allah makko he. Caggal ɗum ɓen hohoɓe e ɓen ardiɓe dogani laamɗo o, mbi ɗum, an Darius laamɗo amen o, ya ɓoyɗo jeesa amen ɗo. Hohoɓe laamuɓe, prefeji ɗi, ardiɓe ɓe, watulaɓe ɓe, kañumen e gorneruji ɗi fof ina ñaagoma yawat ndeɗo yamirore, tawa ina wondi e nden ka kittuka. Hakke balɗe 30 kala toriiɗo Allah bawɗo wonde fof, walla neɗɗo bawɗo wonde fof, worti an laamɗo o weddete e nder luura barode taktake he. Joni noon an laamɗo o, taj hadde nde, ciifa yamirore nde, mbele ande wasa waylede, no sariya men enen Mede en e Perse en mo firtota ko o wirini. E dow ɗum laamɗo o hono Darius siifi yamirore nde e hadde nde. Nde Daniel andi yamirore nde siifama, naati nder huɓere mum, ngabbi faade suudu mum ndu palanteji mum gudditi e Yerusalem ndu. Nyalawma fof o dicco, o toro laabi 3, o yetta Allah, hono no waɗanno adanni. Tan e on saha worɓe ɓe keñi naati, tawi Daniel ina toro, ina nodda Allah mum. Caggal ɗum ɓe njehi to laamɗo to, ɓe ciftini ɗum hadde nde, ɓe mbi, an kam mate a siifano hadde wiinde hakke balɗe 30 kala toriiɗo Allah bawɗo wonde fof, walla neɗɗo bawɗo wonde fof, worti an laamɗo o ina wedde e luuro barode taktake he. Laamɗo o jaabi wi, ko noon tigi hono no sariya men enen Mede en e Perse en mo firtota ko o wirini. Ɓe ƴettiti kadi konngol, ɓe mbi laamɗo o, Daniel gooto e maccuɓe dahaɓe diwan Yuda ɓe wondaka hadde nde ciifɗa nde, omo toro Allah makko nyalawma fof laabi 3. Nden laamɗo o nani ɗum, ɓernde mum boni hen no feewi, anniyi dandude Daniel, te ala fof no waɗani tuggude e nden ha mutal nange. Kono yimɓe ɓe keñi, njehi to laamɗo to, ɓamdi, mbi ɗum, ehima laamɗo, andu ɗum ɗo, e sariya men enen Mede en e Perse en, kala hadde walla yamirore nde laamɗo waɗi fotani firtede. E nder ɗum laamɗo o yamiri yo Daniel adde, wedde e luuro barode taktake he. O ƴetti konngol, o wi Daniel, yo Allah ma mo kaɓɓiɗa o dande,
hayre adda hippa e demal luuro he. Laamɗo o waɗi e mayre jelode mum e jelode ardiɓe ɓe mbele woto dañel memede. Caggal ɗum laamɗo o hooti galle mum waldi korka, kadi weltinani ɓernde mum e jamma he fof. Gite mum njoori kos. Nden yehi ha weeti o ummi hedde puɗal nange o dogani luuro barode taktake ngo. Nden o ari haw yetti luuro ngo, o noddiri dañel dande yurmininde, o wi ɗum: dañel dewowo Allah gurɗo o, mbele Allah ma mo kaɓiɗa o kam wawi hakkiddema e barode taktake he? Dañel jaabi laamɗo o wi ɗum: ehe ma laamɗo, ya ɓoyɗo jeesa amen ɗo. Allaham neli maleyka mum muɓɓi gable barode taktake ɗe mbaɗanimi hay hunde, sabu tawama komi pewɗo e yeeso makko. Kadi an laamɗo one kay mi waɗani e yeeso ma hay hunde ko boni. E on saha laamɗo o welti no feewi, yamiri yo dañel yaltine e luuro he. Dañel yaltina e luuro he, tawa hay ŋaccel ala e mum, sabu ina gonɗini Allah mum. Laamɗo o yamiri yo worɓe takkunoɓe dañel ɓe gadde bedde e luuro barode taktake he, kañumen e ɓesgu mumen e rewɓe mumen. Ɗum waɗira noon, ɓe mbeyi e luuro he tan barode taktake ɗe keɓɓiɓe moƴƴi ƴee maɓɓe fof. Caggal ɗum Darius laamɗo o windi yimɓe ɓe fof, leƴƴi ɗi fof, haaloɓe ɗemɗe gonɗe e leydi ɓe fof, wi ɗumen: yo on keɓ deejere timmude. Mi yamiri e nder laamam he fof no fotiri, yo yimɓe jogo kulol e siññere faade e Allah dañel o, sabu ko kanko woni Allah gurɗo, goodowo ha abada, mo laamu mum firtotako, mo bawɗe mum godata hayso aduna gasi. Ko kanko hakkitta, dandata, ko kanko waɗata mandeji kañumen e kawisaji e dow asaman wondude e dow leydi. Ko kanko dandi dañel e cegeneji barode taktake ɗe. Mbele on nani ko laamɗo mo gonɗinani Allah o wino, caggal nde yi no Allah dandiri dañel e barode taktake he? O wi: mi yamiri e nder laamam he fof no fotiri, yo yimɓe jogo kulol Allah dañel o, sabu ko kanko woni Allah gurɗo, goodowo hayso aduna gasi. An keɗiɗo hande, mbele aɗa huli Allah dañel o? Ina wawi tawa aɗa namno mbiya: hol gonɗo Allah dañel? Allah dañel o ko Allah Ibrahima, Isaka e Yakuba. Allah dañel o ko Allah Musa e Dawuda. Allah dañel o ko Allah dokkuɗo en bindi ceniɗi ɗi o. Ko kanko woni Allah bannoɗo fodore tellinde dandowo o, mbele ina danda bakkodinoɓe ɓe e sembe ɓurɗo sembe barode taktake ɗe, manam e dole seytane wondude e bakkat e jeygol ngol ñifata ha abada ngol. Allah dañel o ko Allah gooto goɗɗo o. Mbele aɗa huli Allah dañel o? Min namnaki mbele aɗa huli sehilaɓe ma e ko miijoto, walla mbele aɗa huli mamiraɓe ma e aadaji mumen, walla mbele aɗa huli ardiɓe ma e sarɗiji diine mumen. Ko ɗum ɗo min namnima: mbele aɗa huli Allah, mbele aɗa yiɗi welde jomiraɗo e ɗoftade konngol mum cenigol ngol. Dañel kañum ina hulno Allah ha wawano hulde neɗɗo. Dañel ina hulno Allah ko ɗum waɗi walde e luuro barode taktake ɓurannomo woppude Allah. Dañel ina hulno Allah ko ɗum waɗi o yiɗi ko feewi, o añi ko boni. An noon, mbele aɗa huli Allah, mbele aɗa hulirimo no dañel hulirnomo ni, mbele aɗa sali ko oñi no dañel salirino ɗum ni, mbele aɗa wattori haala Allah no dañel wattorno ɗum ni. So ɗum ala, mbele mbaɗa kono ɓurɓe heewde e bani adama en, ɓe ganduɗa gardin e gurdam mumen ko kaalis, belsidi bindi ceniɗi ɗi. Mbele aɗa huli Allah jomiraɗo o? Amin jetta on sabu keɗogol mon e yewtere men arore, so Allah jaɓi, ma en jangu longi kawniɗi ɗi Annabi Sakari winduno. Annabi Sakari ari ko caggal Annabi Danel. Yo moƴƴere Allah won e mon, te mbaton hakkillaji e ko haala Allah ka wi ko: kulol yimɓe ko wilde tufotonde, kono kala baɗɗo hoolare mum e jomiraɗo ma rene.